Ko ñamta ko to warga nene yo warga. Cuɗɗoy. Ɗum ko ɗum. Eh? Cakri. Ndew hokka ɓiɗo. Bamma to no yetti. Bamma yetti. Kono gon a gona. A go woni. Ida ya no bara ko mumin ni ndew cakri ma. Ko cakri ko so. Ran cakri ko so. Ñaamede. Wala mi ñaam fof. Walta woy dey, walta woy dey. Sees tan mam ñaamen seet tan. A wona ñaami haare, haare. Ana hakkille? Hey! Ko seeɗa tan. Hey! Tunde, nda, nda. Nda. Omo nani? Ñiiri ma musat walla? Ko woni Tulay? Mo woni mata hoore? A hoore? Bisimilla. Cikkan noon. Aɗa anndi jooni en mbara kosam, ɓe mbara heen kosam hende walla kosam uɗɗun walla kosam dragon chinois. Cikkan en ko mi ƴeewannooɗo to kosam on moƴƴi tan nene ya. Aan so yiɗi o won kosam, ɗum ɗo. Aɗa ko kosam moƴƴo en mbaɗi heen ɗo sikka poɗɗe ɗaaji tan, mais ko kosam moƴƴo. Alaa, wonaa ɗum. Mbaɗi wonaa aan ka koorɗo mbimi. Eyi, ko koorɗo. Jooni ka koorɗo aɗa ƴeewa kosam mbela ko kosam. Alaa, mi ko mi yiɗaa o ñaam kosam hende walla kosam uɗɗun ɗo maaya. Iya, aan ko wondi ma heen, ka koorɗo kay aan, Mamadou Lamine. Aan noon ko Amadou haalata ko noon wona goonga. Amadou ko haalata, omo ñawa kam dey. O ñohaani mo. An wona mbiɗa neɗɗo so juuli ñohata. An ndek oɗon ɗiɗi fof ngona ɗo oɗon ñoha kam. Ko onon kay ngonata ɓe, ndeke nguram ñande fof nguram e ɗe koko masa. Mi jooɗo tan hun ɓanndam ne waɗi guj, guj, mbaɗa vibre, bup, bup. Ndekete ko oɗon ñohata kam. An kay ma vibre. An ɗum walla ni. Poɗɗo ma, poɗɗo ma ngel. An nani ɗum ɗo tan seeɗa tan min ngappa heen tan e taw, ndekete ka nafiki de min cikkata ka moƴƴo ndekete a waɗaano barke. Rewɗo, an, an ndekete a waɗaano, an ka denndinoowo cukkuɗen puso o moƴƴaani. Min mbeɗa ƴeewana ma taw wona so towni ko kosam lelle walla kosam hende wona moƴƴaani cukkude. Moƴƴaani cukalel an kay sina hoorani e kono ka koɗɗo holko ƴewata kosam lelle walla kosam mbeewa? Mbeɗa yinno sauve mo la vie tan, sauve mo la vie. Mbeɗa yinno tan sauve mo la vie ƴewata koye hunuko ma an sa ma yino. Mi ƴewka koye di hen ko. Ko a to mi yawi ƴewko. Enquête kay ala sohna waɗa hakkunde men de. Mi waya fa to. Ala mi wama ala hakkunde men de. Ala hakkunde men de. Bon kosam seeɗa tan a wiyata ngel ɗo cakri e tan. Ngel ɗo goɓɓel cakirte e witaare yawo kam heen dey. Mawɗo kellifaɗo poɗɗo ma ngel goɓɓel cakirte. Ala ma tan ko leeri kalantuma mi. Ala dey, ala dey. Mbeɗa memirma leggal juutgal, memiram leggal juutgal dey. Hakkunde men yaara yeeso. Min komi korɗo mi haala. Min ɓurma hoorde, min ɓurma hoorde min. Min ɓurma hoorde. E korɗo ko baare. Min e hooram kam korɗo, aɗa wawi ittude korka. Ngel ɗo cakiriyel seeɗa, cikkata aɗa wawi bonnude korkam ni en, mi moɗani mi waɗani. Komi gufƴude. Neɗɗo kay ne wawi gufƴude. Ɗum wona ko ma kaɗanta kam. Ñande fof ko ni mbatta. Ñande fof aɗa irta korkam, aɗa bonna korkam tan. Korkam bonirta ni hannde inchallah. Tullahi an kam ka nafi. Wonta yaltuɗo ma addana ma hunde so Allah jaɓi. Mi addana sona Cheikh Baye. Inchallah Niass.